bafal ngal heddi non ko oto haalde on sana taw ko wiyaɓe ene sella so kaali o jaaboɓe nam tigi non tigi ngal ɗon namdal immori en toon to yerimale toroɓe toon tigi ngal immori en ha joni ceerno oɗo kanko o namdi kanko o wi ko beele ko wiyete salatu ko darɗe nayyi woni darɗe ɗiɗi salatu ɗe darɗe ɗiɗi rakati fajiri ɗe beele ko kanje fof goni salatu walla ala ko darɗe ɗe goni farille goni salatu kanko omo namdi ɗum ɓuygal beele so nangue fuɗi ko kanje nayyi fof foti juulede walla ala ko ɗiɗɗi ha foti juulede eyi andi julɗele ɗe waktuji ɗi jeeyi waɗi ko julɗele waɗi ko darɗe 17 nam darɗe 17 woni ko Allah fawi en hakkude jamma e ñalawma nam ɗiɗi subaka nayi tisbar woni jeegom nayi takkosan woni 10 tati futuro woni 13 geeƴe nayi woni 17 darde ni foti darɗe ɗiɗi cakkateɗe ɗen ko wiyama ko mine sunnani koye sunnaji ɗe jeeya nam jettaki farilla wiyama ala koye raghibatu koɗe derɗaɗe raghiba noon woni less sunna sunna woni ko nelaɗo sa sallam ñibno dawaman amba waɗa haw yalti aduna raghibatu woni ko ganduɗa o haali ɗum o haali jobdi mum sa waɗi naggam ko naggam keɓata saabi wonto wi raka'atal fajri khayrum min ad-dunya wa ma fiha nela sa sallam wi darde fajiri ɗiɗɗe sa toppitima julde ɗe ko keɓata e majje ko ne ɓuuri aduna o fof sa rokkama ɗum e ngaluji aduna o fof so renda so rendi sa tottama ɗum darde fajiri ɗiɗɗe ko gaddantama ne ɓuuri ɗum fof deke en gandi neɗɗo joguiɗo haqqille so naniri ni yebota ko ɗe darde kono aɗe mbeyodiri e darɗe cakkitiɗɗe ko ɗen goni farille ɗen goni ɗen kam sa juulani tan ka kefeero fajiri noon sa juulani a wiyata ka kefeero nde wonno ɗen no darɗe rakkatel fajiri ɗe gona baɗɗiɗe eyi koɗe jiiɗaɗe tan kono noon koɗe yo neɗɗo yolbinɗe de yo julɗe tan non tigui inchallah non tigui ceerno jarama no fewi ɗo kadi nanama famama ngal namdal iwri en ko toon to Nouakchott kon ɗo jeeya en calmini hono jinnaɗo debbo hono nen Fati Hawwa Diallo e Amina Diallo ko joom suudu makko eɓe ketti yewtere nde noon ko Youssouf Dia toon to Nouakchott ha joni ceerno oɗo wi ko salligade e tarorde kono noon o waɗani comci oɗon ɓurno o lotirno noon o salligori eyyi joni noon o wi noon beele so on salli ko waɗi fof beele on en sella ɗo ɓoto comci ɗo kadi beele so gayni ko salligata ko jangguita ɗon ko o wawi janggude tarode to walla o wawa eyyi sallige sarɗaka hen jogade comci walla ma jogade comci walla joɗade dingiral lamgal walla ngal laaɓani heddi noon ko joɗade dingiral lamgal salligino koko yiɗa ɗum no yiɗa no fewi kono so tawi neɗɗo salligima e nder tarde wande so ɓene selli salliga o ne selli ken kono ɓuuri yiɗede kanko buƙatun ɗahura dingiral lamgal joɗade hen nde ne jogui jeenari gondi hen kono salligade noon to nder tarode saabi sa yejjitani lorngal e salliga fof gotum nde o lotto nde wona o ɓoori hawlaɓe o looti lorngal selli ngal jippi bono salliga one ko noon tan ne sella ha joni e ceerno radiallahu taala anhu wonno wirata ɗum ko yimɓeɓe haqqillaji jahanani ɗum tan kono so jahani no newi ha may tarde waɗe pecce ɗiɗi woni daga tarde ɗon soɓe o rufete tarde heddinde taw nden ɗon ko taw caggal nde juppiɗa ga soɓe o ha laaɓi jomum yahato taw toon kam ko lotorde tan toon ne sella mbiya bisimillah machallah kono tawi tarde nde ko wotere tan soɓe ne waɗe hen inde Allah innatake ɗum tigi eyyi kam ko sona e nder ɓerde ma tan miijiɗa kono a haalta inde Allah kam e nder soɓe non tigi ngal namdal iwrino ko toon to Gabo noon o jarama no fewi noon ha joni to banggue namde meɗen ceerno oɗo wi ko beele neɗɗo ene wawi lottade lotgal janaba taw feccani ɓandu mum kono no firta feccat mbaɗani beele ne sella lotade taw feccani ene sella tan jomum anniyo tan ene loota tan diwa tan muncino e nder ndiyam fimɓe anniya tan longal janaba o diwa tan o waɗa buncan e nder weyndu walla e nder maayo o yigga ɓandu makko ha laaɓa dow e less yeeso e caggal o yalto yaha selli kono noon wona noon yiɗira ayi neɗɗo nela ceerno men radiallahu taala no haal ceerno mawɗo no wiya nela sa sallam o taganama konguɗi wona konguɗi makko no mbayino makko ni enen ne goto e men fof ne tagana konguɗi mbayi kono mum ni kono noon konguɗi men ɗi ko ma tawto e konngol nelaɗo ngol goto e men fof o nela sallam ne tagana golle e mbayi kono makko ni enen ne goto e men fof ne tagana golle mbayi kono mum ni kono ma gaccen golle men ɗe ñemtinen golle nelaɗo ɗe deke noon wadde neɗɗo o ko ma rewa sunna firti ko nelaɗo sa sallam woni darorgal ma kala no waɗiranno tawtumbo mbaɗira noon gona julɗo moƴƴo kono so wonti an koye kayfiye koye sifma tan keddiɗa gonta ko julɗo lesɗuɗo martan eyi deke janggen peccugol ngol saabi ko noon nelaɗo waɗiranno ɗum woni sunna kono kay sa muncinima nder ndiyam tan a yiggima a andiyima ko longal tan selli
gasi langal gasi machallah non tigi jarama ceerno ɗo kadi nanama famama tigi rigui ceerno oɗo ngal ɗo namdel o wi ko ɓen yimɓe wondoɓe alyatimeɓe ina loro ɗumen ina tampina ɗumen ɗum kam holko sere wiya ɓen eyi banggue tampingol ngol hol noon ko ñamde jawdi banggue goo ñamde jawdi mum walla ala ligguino liggueji musɗi walla fawdu men ko mbawana walla kattanani ala ɗum ko hunde bonde no fewi ɗum hay jawdi hay soko babba ma hay soko puccu ma hay soko nayi ma hay so guertoɗe ma Allah tottuma halfinma ɗum Allah ko moƴƴo teddinma hokkuma ɗum amo darduma e jawdi ndi an noon e ko kalfinoɗa ko fof ko kanko jeeyi on hakke noon ko walla kadi karramna bani adama kanko teddinma teddungal manggal no fewi joni noon o halfinima ko ɓuurma doole aɗa yanana mbabba ma so wi hande mi dawani ala ko mbawɗa aydara wona puccu ma so wi dawani ala ko mbawɗa ɓinguel ma tokosel ƴetta ɗo gayi garoji remna ɗumen ha mbarña ay Allah elti ha ɗiggi wallahi joni noon Allah na yamirma ya toppiti ɗum liggin ɗum ko heƴƴa doole mum ñammina jarna so ñawi cafra so tawi hoddirama a waɗi e muɗum ko ɓurti doole mum sariya tini woni aynaɓe sariya no ceerno en bayni a hartata ya woppu sa salima ɗum nangue yeeye gaddanɗa kalis ma an andina batta eyyi deke a accatake tan aɗa wala ko pour que babbam tan min jeeyi waɗa wahen ko beelaɗa ala ne harmi wa amma noon to banggue alyatim no foti toppitade tengti noon so tawi a halfinama jawdi mum cukalel ngel wiyete alyatim ko mbo bamum maayi so debbo so gorko tawi o suwata o helli fede Allah wino waman kana ghaniyan falyasta'fif waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf sa halfinama cukalel alyatimel kangila jawdi maggel ka miskino an renata ngel an renata jawdi maggel ka miskino ala doole ne daggi ñaama e jawdi maggel fodde warñede mande so tawi noon ka gallo aɗa yaaja a halfinama ngel kangel e jawdi maggel reen jawdi ndi oto irte hen hay gabbel fof yaltin ɗum ga jawdi ma ga guila to jobdi gaynako pinguji e fof yaltinga ma ga ma Allah yoɓoy tawde ka gallo Allah kadi haali inna alladhina ya'kuluna amwala al-yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'iran o wi ɓen ɗon ñaamoɓe jawɗel alyatima ɓe kulani Allah so ɓe kalfinama jawdi alyatim so joomum dañi inde itter damol ko jawdi alyatimi ko suka tako so anda wawa salade kala ko dañi o ɓenninta haajuji makko jawdi alyatim ni tan woniri ha hada maggel helli fede on ɗon o ñamata ko jaygue no ñamiri jawdi ndi ni ko noon jaygol ñamirtamo janggo yomal qiyamati ndeke noon alyatim sa halfinama ɗum tinno hen no fewi machallah ne ɗum nedi moƴƴiri saɗa fiya ɗum yata koye dow dalil yata aɗa neha ɗum nede kam neɗɗo fof nemira yo ne saabi so nehaga waɗat gallaɗi bona halkoyo tampina yimɓe ndeke ne ɗum ñammin yarno holtin saɗa fiya ɗum yata koye dow dalil taw wona piggal cattugal wona piggal ɓurtugal ay ɗum woni ko pamɗen hen inchallah jarama ceerno no tigui nanama kadi famama tigui rigui bandiraɓe kadi beltima hen sanne ceerno ngal ɗo namdal oɗo kanko o wi ko kanko omo yindira e joom galle makko eɓe yindira no feewi joni noon kanko suko gorko o jinnal makko debbo liggimo woni sababu sa fu woda ko liggi waɗa e makko beele yo seer debbo on wiya serta debbo kono woda ko waɗi kam ko liggimo waɗa e mum ha ka wiya debbo yo yaha joni noon woni waɗi noon waɗi watti ha woni laabi tati on en wiya noon ko wona sago mum wonko waɗa e mum wi beela ɗon hankadi lumbi walla ala ɓayɗo wona sago mum holko sere wiya ɗum ni namdiri kañum eyyi wa ala kulli halin zaman o hande yo Allah faabo en amin yimɓe hande tolnima e nokku hande wayno Allah watta heɓata hunde fof joomum wiya ko liggaɗo ko ni wayi hande ɗum tan woni e gandiji yimɓe anna ɗum ɗon sariya so kala ñande wi debbo yo yah sariya taskaki ɗon wonde o liggama walla naggam e naggam ɗum taskaka so tawi huddirama noon ko kangaɗo walda e hakkille ɗum kam kala ko waɗi sariya taskata walla ko mandilɗo taw wona sangara noon lekki o yari o mandil walla ko ko ñamanno o mandil o wi debbo yo yah ɗum tesko ala hen kono mi dabarama ham wi joom suudam yo ya en naggam taw aɗa wonde haqqille ma ala e banggue fahmu men so seyri tan cergal yanat e cergal yanat ɗum kam zamanu noon yimɓe hande kam hunde fof wiyata ko liggey ne yaaja yimɓe hen fewi yimɓe yo kul Allah kañumen jogo iman billahi celluɗo nawtira gueɗe ɗe fof to Allah en jeddañu noon golle ne goodi kono noon yimɓeɓe oto ƴettu fof tan fof mbatta tan golle fof komi liggaɗo komi dabaraɗo taw noon hen sahaji taw ko an dabiri hoorema sabi a toppitake diine ma sa toppitake diine ma Allah arate ma sabi Allah ni wi tabaraka wa taala caggal audu billahi min ashaitan irrajim ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون
Allah wi bonande feeñi to jeeri feeñi to waalo holko woni nande tan kokke mbaɗi ma yo natti heɓede liɗɗi subalɓe jeehi ma yo keɓan liɗɗi ko wona caɗele e joni noon aynaɓe nayi gofima donki dañde ko ñammina rafiji mbayi kono leydi Allah wi ɗum arde ko bima kasabat aydi nasi ko sababude ko juuɗe maɓɓe paggitiɗe goofi Allah jaggiriɓe ɗum li yudiqahum ba'da alladhi amilu allahum yarjiun Allah wi kadi so hoddirama ko bonandeji temedere mbaɗɗen ko capanɗe joyi tan walla capannayi o fiiri en o fiirani en 100% de pour bel men dutto sen duttitima on saha kanko no rutto ana ko heewi hen ko bakkat ma Allah jaggirtuma mbiya ka dabraɗo aɗa wonde rewɓe ma aɗa foti tinnade e maɓɓe ñammina jarna koltina ɓesgu ma jangina qur'ana toppitoɗa jawdi ma toppitoɗa ɗum fof aɗa yeebi bakkatuji ne mbayno leydi Allah rondoga looci lammuɗi no fiima mbiya ka dabraɗo taw ko an dabri hoore ma tigi ɗum kadi nin toon machallah ɗum noon jarama ceerno ɗon kadi nanama kadi famama tigui rigui ha joni ceerno oɗo namde ngal namde emmi ko Côte d'Ivoire o wi ko tisbar walla takosan juulannoɗo ɗum yejjiti o woni waɗde dande dow ayi nde wi hangal ha sujjoyi noon o siftoride kanko de ko dande o waɗi joni oɗo kam holko foti sujjude kanko so nemo sujjo eyyi so hoddirama joni tisbar foti ko suuɗede so tawi hoddirama a nantini ɗum a janggi fatiha o dande dow Allah wallima a siftiri gila a suwa jaggude koppi a ruttitto deftina lawol a ruttitto mbatta fatiha goɗɗo cuuɗa simode wonde cuuɗa jaggoya koppi jaaha cujjoya ba'da salam sabi sa yeru sujjo ba'da salam a janggi fatiha laabi ɗiɗi darda wotere kono so hoddirama a nantini tisbar walla takkosan a janggi dande dow a siftorani hanti ha a jagge koppi hanti ɓenni a jokkat tan julde nde kono ka cujjowo ba'da salam sabi ka ɓeyduɗo ko fonno ussede ana ɓeydi so tawi ko geeɓe e futuru e subaka e julde juma ɗum ɗon foti ko nantinede an jejjiɗa cuuɗɗa ka ustuɗo sa siftori gila a suwa jaggude e koppi a wencet sa wenci a reftini lawol wona julde nde ɓeydima mbaɗa ba'da salam sa siftorani ha a jagge koppi a jokkat julde nde hande timma cujja hadama salminde sojjuɗa ɗiɗi gabla salam inchallah tigi non tigi jarama ceerno Hammat nanama kadi famama tigui rigui ceerno ha joni oɗo kadi namdal ngal ko wiyete ko sadda so ɗo jeeya e wuure kono Côte d'Ivoire woni kanko o wi ko on gonnoɗo uddude o yejjito noon kañtere fof o reggodiri dattere ɗe fof reggodiri ɗe beele o filloto watta gongol fewnir walla hankkadi kam ɓenni enen de to banggue mazhab Malik kam jaruɗen ko safa witiri kam darɗe safa ɗe ko banggue mum witiri ko banggue mum eyyi ɗum kam woni ko jangguɗen beele noon so yejjiti kanje fof o waɗiɗe gollobal lawol gotol beele o sujjata walla sujjata Allah ɗum ɓadakimi ɗo o saaha sonami yiilo wittowe kay ɗo kam ɓattakimi inchallah tigi noon tigui jarama ceerno ha joni kadi ngal ɗo namdal oɗo wi ko neɗɗo jettiɗo e dental ene juulanno dental ngal ene juula hen o jokki e dental he kono noon o anniyaki wonde omo rewa e mabɓe waktu jontuɗo o beele ne sella walla sellata ala julde makko sellata taw kono séria wirini sabi ene jangga neɗɗo o so tawi ne ñemtina almami kala juulowo bawɗo wonde foof so debbo so gorko so kanko tan goto so almami so ɓawo ɓawo kala mona juula kanko la budda fiɓa anniya ene totta farilla manijo o anniya noon wona aɗa haala e ɗemgal ko ɓerdama nde tawnata kono ne jogui yimɓe woɓɓe ko ma ɗemgal ngal rewa hen nde ɓe kiɓido ndeke noon a fiɓat anniya meɗen totta farilla futuru tottude woni julde tan julde e waktu woni tottude mi anniyima julde farilla futuru tawi ko an tan goto wonno ɗon tan katta tawi ko almami kadi mi anniyima tottude farilla futuru ɗon tan o haɗata so tawi ko ɓawa ko mi anniyima tottude farilla futuru mbeɗa ñemtina almami ma o rendina hen mbeɗa ñemtina almami nde julde nde sella so fiɓani anniya ambo ñemtina almami o dañani julde machallah noon tigui noon jarama ceerno nanama famama ngal ɗo namdal o mbi ko musidɗo goto wiyete ko Mansour Ousmane Wuno legal men Salah o woni kono o saha o joodi ko Thiès kanko o wi ko namdi ko neɗɗo mo ganduɗa ɗanniɗo e nokku woni nokku fodde duuɓi tati kono ha oɗo saaha mo kalten somo juula ko darɗiɗo juulata o ustata so wiyama ni o wiya ko ɗanniɗo ha joni wona ko darɗiɗo juulata ko gusso tan mbeɗa ɗum ko séria yamirimo ɗum walla holno ɗum wayi wala séria yamirani ɗum neɗɗo ɗanniɗo ɗanngal ko adi fo taw ɗanngal jogui ko mbiyata ko arba'atu burud ko ɓuuɓeji nayyi wal baridu isna achara milan so neɗɗo ɗannima ɗanngal ngal ganduɗa yolde nde yarante ko ɓuuɓeji nayyi baridaji nayyi mbiyata a dawi kiloji sappo e ɗiɗi a ñallini a hirdi sappo e ɗiɗi a wallini wonno gasa nayyi janggo a dawi sappo e ɗiɗi ɓawa a hirdi sappo e ɗiɗi woni kiloji capanɗe nayyi e jeetati ɗon ɗanngal pongal noon juutde ngal na ustane ngal a ustat ko nande joni tawi ko jahowo ɗo e Gulumbu ɗo tan e Gulumbu
ko kilo capanna en tan timman capanna e jeetati wadde sa yehi gulumbo a ustata a adannaki ha hande baɗa kon to nder madina gondani sa yehi weli ngara kadi ha hande a timminat julde ma ha hande a ɗannaki taw so tawi noon a yehi Tamba en Kolda en ɗum hante ɗanngal naati hante a ɗannima ɗum saɗa juula tisbar a ustat mbatta darɗe ɗiɗi takosan ko ɗiɗi geeƴe ko ɗiɗi futuru noon ustetake subaka ustetake joni noon e dow oɗo no mbiɗa o kam juulani duuɓi tati ɗi kam fof ko jaɓatiɗo sellani so hay ɗum ni kadi sa ari e wuuro kadi hoddirama joni a ummima ɗon jiɗɗa yaade ko Dakar a ari ha Tamba aɗa andi ma waɗɗo balɗe 4 walla balɗe 5 a watta timminde mbatta timminde ha kadi gummoɗa kadi jalta Tamba kadi on sa mbatta kadi ustude kala nokkuɗo garɗa aɗa andi a waɗat ɗo balɗe 4 walla balɗe 5 walla balɗe 6 a watta timminde so juma tawima hen kadi juma ne waɗɗima eyyi so tawi noon ko gonta ɗon ko timmani balɗe 4 ko balɗe 3 balɗe 2 ñalawma goto ɗum ha hande a ustat julde ma ha juuli gonga eyyi ko ni ɗum sifori inchallah sa rewi noon kadi almami timminowo a ummi ɗo joni ari Tamba juuloɗa jama tawɗa Tamba naɓe ne juula ne tisbar timmin so tawi noon ɓe mbima an ya ardoɓe on saaha aɗa wawi ardade ɓe juula darde ma ɗiɗi calmina ɓe jofta darɗe ɗiɗi keddiɗe amma sa rewe timmino o timmin inchallah ko noon tigui jarama no fewi ceerno Hammat donc nanama famam ha joni en jokka namde ɗe oɗo wiyete ko Mariame Acc kono noon ko murtanto woni oɗo saaha kanko o wi ko omo wirdatno astahfirullah lazimi lesi la ilaha illahu al-qayyum joni o wi nder hen o yejjiti ha o yakkude kurus tew cawandira fonno wadde joni noon o ƴettimo kono kurus joni holno waɗata beele o ɓamtat walla ala holno waɗata o wirdi ha ɓurtini eyyi e banggue famun o continue tan o continue o jotta salatul fatiha capan joyi o la ilaha illallah temedere jawharatul kamali sappo e ɗiɗi so timmini o waɗa astahfirullah laabi temedere jabru saggal nde o timmini wirde o ko fodde ko ɓurtinno to ko safara mum ko wadde astahfirullah laabi temedere caggal nde o gayni inchallah tigui noon tigui ceerno jarama kadi nanama tigui rigui kadi famama oɗo kanko o namdi o wi ko on gonnoɗo e julde o wi haw jotti ɗo darɗiɗɗo o jotti ɗon nder ko jotti ko noon wayima kono darɗe ko poɗɗo salminde o yaha fuɗi wiide as yidde salminde kono wiyata ko as o haaɗi ɗon ɓe beele hankkadi timmi o salmini walla ala holno foti wadde ɗon kam timmani salminama timmani e banggue famu men ɗon to Allah waɗi ɗon tan o haaɗi kono yettinani konngol ngol e ummat tan addo e julde makko kono noon kala nde neɗɗo salmini tawi ene sikkiti timmani julde makko boni eyyi sa sikkitima tan wonko manki sa rewi ko ya ummo addo e certa e sikki kono a jooɗima ko misal a juula futuro a jooɗima tahiyo a sikkitima nde ko ɗimmire walla nde ko tataɓire a sikkitima tan mbiɗa assalamu aleykum futuro o boni saabi sa sikkitima tan addoy umma addoy ha mbiɗan subhanallah ha mbima subhan on saha joɗɗa tawi ko almami gonɗoɗa eyyi ko noon ɗum sifori sa salmini hen e sikki sak julde ma boni noon tigui jarama ceerno ha la yanfusu illa fi sawbihi min gayri ihraji hurufin neɗɗo o yoran tan wadde tuf oto sawtu yaltude somo jogui sarbet yo addu tan o waɗani tan hunduko makko tan o ukki tan taw sawtu ala ko ɗum kam yamira kono wadde mo nde tuf kam ha sawtu yalta ɗum kam ne haɗa ene guttuɗo ɗum mo way kono kalɗo ni tan saabi sa wi tuf tan sa tottama biig e kayit a windat tuf ɗum selli eyyi ɗum noon deke wuttude ɗum kam ne haɗa e julde tutaɗe noon yo ƴeew somo wawi yaltinde taw sawtu yaltani ɗum woni ko yamira eyyi ɗum fof so waɗani noon so yiɗo mottade eyyi sen hamni kam koye makko ummi nan tigui ceerno jarama no fewi ceerno oɗo namdi ko mo banque ñamlata kalis en liggoro eyyi o ko banque ñamlata kalis en liggoro ɗumel on kalis omo foti ɗum askude walla fotani askude eyyi ko banque andi banque kam waɗi ko banque ji ɗiɗi banque islam e banque ji tubakoɓe ɗi neɗɗo kam ne haɗa riba